fulɓe ne kewi yide yidde hoore mum ha tawete koye timmal, fasnade geddi mum haysno koye cagaragal, rende gañi mum ha sella koye neɗɗagal, so tawi neɗɗo wayni ko lekki wurane ɗaɗi mum. bandiraɓe, hunde fof so tawi aɗa waɗa yiyata wonno e nder ɓerɗe ma aɗa yiɗi ko nden mbawata yiide hen jencude. jibinede Fouta mawna Fouta e jibinede ga e nder Dakar mawna ga, fof ko yidde fina tawa mum ɓuri ɗum. Demba Guissé noon holliti yiddere mum e Pulagu, ko ɗum saabi Pulagu tini wonde Demba Guissé ne yiɗi ɗum, ko ɗum saabi fulɓe ɓe fof ɓabbiti ndewi caggal Demba Guissé, kala ɗo Demba Guissé noddi Pulagu noto. Kono noon bandiraɓe, mere ɗaccani wiidi e winde de, son jii Demba kala ne waɗi déplace yeehi extérieur, concert mo waɗi fof ene ɓuura welde e goɗɗo o, hunde nde ene ngabba, étoile o yimɓe ne jiya ene ñirta, paamede wonde ko bawal woni ɗon. Nde tawno neɗɗo so waɗi gotel ene wawi wiyede wonde koko ɓoccitira, mbaɗa ɗiɗi wiye wonde koko ɓoccitira, kono so woni tati kala biɗo wonde ka ɓoccitiraɗo ko haside ma, haalani gonga. bandiraɓe, Demba ne wawi ko waɗata ko, ene humpiti ko waɗata ko ɗum tagi fulɓe jii ko waɗata ko, cohli ko waɗata ko, mbattori koyemumen e ko waɗata ko, ne tawno ko waɗata ko fulɓe ne jii hen koyemumen. ɗum woni ko woni ɗon, wona tan extérieur ɗo e nder Jali Diop Mango e Dirali, so tawi Demba noddi anniversaire mum walla noddi événement ji mum e nder oɗon tuma, so fulɓe ɓurani toon hay goto ɓurata toon fulɓe. So ummima ɗo fayi leydi Mauritanie cikka wonde ko ɗo no jeeya, enen fof eɗen gandi ɗum. Concert mo waɗi la cage guichet fermé o ha joni ko ɗum yardete atayi toon to Mauritanie. Wadde noon bandiraɓe, so Allah itti ko wela, waɗi ɗum ɗo wela, bawɗo kala yo weltore. Kadi enen e nder koye men kala jiɗɗo leñol ngol jiɗen ɗum. ɗum woni ko woni gonga. Ne tawno hono Demba en ene poti ɗaccede hakkille, jibinede e teeru mawna hen, bamma wona pullo e nder oɗon tuma, yumma wasa wonde pullo. eɗen gandi jomum ene heewi moɗede e pine janane, moɗe e ɗemɗe janane e nder oɗon tuma, kono Allah heedi hen Demba Guissé. Demba so andi ka pullo, kanko fof e wonde juddu jeeri o yidata haaldude e ma ko Pulaar. Wadde noon bandiraɓe, ɗum kam kala mo yonani confirmation, hay hunde yonatamo confirmation. Demba Guissé yeehi toon to France e programme mo gandanɗa hoorema aussi ko Thilogne naɓe mbaɗi ɗum toon, festival mo ala hay nokku, kono noon on jii Demba Guissé waɗi guichet fermé salle o. Te aussi ɓuri kam welde hen fof ko spectacle o. Demba kala ɗo yeehi ɗaccat ɗon trace, c'est parce que hunde saɗa waɗa ɗum aɗa yiɗi ɗum tan, kala jiɗɗo mo yiɗorte e ko jiɗɗa ko ɗum woni ko woni hakkunde Demba Guissé e fansiji mum. France waɗi renouveler confiance mum e Demba Guissé, kamɓe kala ɓe keeɓi fartaŋe e belamma oɗo programme jawtuɗo ɗo hen o, ɓe mbi wonde Demba andu wonde ka ambassadeur Sénégal e nder France. ɗum woni ko wajiɓe mbatma nomene tawno wonde aɗa handi hen. Bandiraɓe, mi fammi noon gueɗel gotel, Demba ko danan, so tawi ko gonga, Demba ko nanan. Est ce que oɗon gandi ko Demba dañi e nder rendo fulɓe ko, ene satti nalanke dañƴo ɗum e nder rendo fulɓe. Sabu jibinaɗa e nder Dakar, mawna e nder Dakar e nder oɗon tuma, gona juddu jeeri, Allah rokkuma atu, kala ko jaltinɗa e ɗemgal Pulaar hay goto wiyatamo wonde ɗo henne de a sodi walla ɗo a diwi. Te kala ko jaltiɗa wonata ko it, yimɓe gona koye jirodirde ɗum c'est pas donné à tout le monde. Wadde ça veut dire que Demba wonirane e art tan sababu ne wonde yidde hutorade art ala. Demba wonat e art, ene liggo art jibina e nder oɗon tuma, e nder oɗon liggey mo Demba liggoto o art yoɓa ɗum. C'est ça la réalité. ɗum noon kala biyowo mbimi a yi baɗo ne Demba Guissé ni, darde ne darinde, e kadi aussi wattorde ɗum Pulagu e yidde ɗum Pulagu e farnorade ɗum Pulagu, on so tawi wonde a fottani ɗum, so tawi wonko joguiɗa jomum ala tottuɗa ɗum, sa ŋiñi ɗum fitu wonde ŋiñƴa ko hoorema. C'est ça vraiment. Demba rendo fulɓe kala weltani mama, ɗum c'est pas donné à tout le monde. Ganda wonde ko atu Allah rokkuma ɗo hen, ɗum ɗo wona moni kala heɓata ɗum. Ne tawno neɗɗo jibinama e nder nokkuji men Fouta, mawni toon, andi asko e asli, andi fina tawa donaɗe e gowaɗe e coñce, tawa dañani ko dañƴa ko. Ça veut dire que art wonata reedu fina tan jibina yo yimɓe gandu ɗum ɗon. ɗum noon kala ko ñamlirɗa art yoɓete ɗum tigui,
kono non kala ko nyamluda leñol ma yomma dum ha timmi dum do non faam wonde ko ngesa ba demda gonda tan koy soñci te dum do ko joni fuddi a anda holdo fayata dum non jagguda do jaggudon ne tawno jubbol so lamminima kala ne finda wuji hen nebam. C'est ça la réalité. Donc nak Demba kanyum ne ko darogal to bange nalankobe e nder rendo fulbe mere tagani baba baydi mal kala to biida Demba Guissé haysino mo jogino haajo daccat o haala e mum ko moƴƴi. Ça veut dire wonde ko an nyamdiri dum neddo non so tawi wonde a jabi yabbude e teppe mawbe ma falla budda ala ko jombat ma ne tawno hande mo heedi caggal baba baydi mal en heedi caggal Abou Djouba den heedi caggal Ousmane Hammadou Diop en heedi caggal wotbe be jiida e be don kala hen mo jiida ada itan dum gedal ada teddini dum ada hormi dum e nder wonontuma an ko avancement ko yeso don payata ne tawno kala mo suusi koko nyumana. C'est très important. Wadde non rendo fulbe min ji onon wonbe caggal leydi ne jaggirdon Demba Guissé e kono annene Demba a bonnani min biyo non kala ko jaguno don Demba go jagge dum sappo pamon non Demba natti hejje dido saluji. Il faut nganndu dum non Demba Guissé natti hejje e dido saluji. Demba so don nawdum nawoydum Zenit omo wawi hebbinde ton parce que Demba ene jogi hande ko nalankobe wodbe be ngandanda awrama ko koreji men di ngala sabu be jogi tan ko haalobe demde mumen so tawi en ngarani e concert men kewata kono non Demba ene jogi ko be jogi ko ene jogi aussi ko be ngala ne tawno ene jogi pulagu ene jogi demgal olof dum c'est pas donné à tout le monde parce que ko atu donc nak il faut pas mon wonde hande saluji mawdi gondi ton di Demba ene wawi hebbinde dum donc nak onon fof ndende mbaden feere do mo wuuri Demba Guissé jogo dat e nder Zenit taw so nden yonti e nder onontuma pulagu ene wawi yitade en hoore mum ne yitorto hoore mum o concert aji le monument de la musique sénégalaise et de la musique africaine et de la musique peul woni El Hadj Baba Baydi Mal yo Allah junnu balde mum moƴƴina battere mum so dum benni non Demba wi wonde concert makko mo wadi ton to ganduɗa hoore ma woni France naɓe ne belto gasani paame wonde ko concert jogorɗo wadde la case le 19 octobre o ɓurata ɗum wadde muhuma tema follere moñño toon so Allahu lamɗo jaɓi ne tawno mboɗi yiɗi hunde yata ko mbaɗa fenan ɗum ne Demba Guissé fewdir ni mboɗa añi hunde yata ko mbaɗa bonnen ɗum sande ala mbaɗan deƴƴana kada haala Demba fiye ɗure kadi ne tawno eɗen gandi so tawi neɗɗo fiiti koy fewde jungo jeya ne tawno waɗi koko wawno watti waɗani kono hawno watti koko wawno Demba sa yimi ka poɗɗo yimde sa yimani ka poɗɗo yimde Demba yimne tawno jimɗi ma ene beeli renno ngo sanne yo Allah jundu balɗe moƴƴina battane. Demba Guissé liggéey ni ma Fouta Demba Guissé dara ni ma Pulaar s'il vous plaît